Min yaha to kaasiijo am, waɗa mo sawara, to satti min keɓan non e min naati. Salamu aleykum, Ciila. Amin aleykum salam. O ñallude ya. No ɓamde? Be jawdi ñalli. A sappa gawri ina. Be harakaaji. Wallahi harakaaji yaata. Be dogguduuji. Ko riiwete fa to daraaki doggudu ko golle e nu. Wallahi to golle yaata ka e fu gooti nge. Daɗe de juma fu reedu am biisoto kam mi andi batu gunda. Accu biiso ɓe ɗo gal ɗo wooɗay. Kay ka duɗa. Wala kam wadda ɗum ɗon kam. Gunki am kiita ɗum ɗon mi faamay ɗum ɗum fu. To. Taaru, so a wala ceede, a ka wonu ceede mum yani, a wala golla wongo, a wala ceede, a wala ceedinteeɗo, gaaru wala, gaaraaji wala. No jooni kam, non noon jiɗɗa gaɗen sey ndaaren laawol no gatten ko keɓen ko coɓɓiren duniyaaru na. Madalla, kamɓe ka jinnon mbaɗa ko gara kada a reɓa reɓa a yenniranmi. Ɗum kam, golle, a anndi enen haaɓe, en donay to kugo nayi. Wallahi. Golle ngay goɗuɗen ngay kawnuɗen ngay kan ngay ngay won deme. Ɓe njahata. Deme ɗe timmi yahata jooni, mi yiɗa naate golle mawɗe ɗe. Mawɗe ɗe basoy lokooji na iitoy talangaaji. Ɗe ɓe bata wa batu gon hannde ɗaggitoyɗo ni. Iitoy talangaaji. Golle mawɗe ɗe ko gammariiɓe wi'ata ɗawki ɗawki. Oh, mi faami. Taƴo goɗɗo men jaɓa ko woodi. A tawa kaɗe a ɓeyditorake. Tawi ba ko filaw men mi fanti. Madalla. A annde pullo woodi jawdi. Kawai. Pullo anndira girma. Amma jo sukaaɓe maɓɓe naati de jaruuji. Ko ɗo tabi, moɗo tramolji. A anndi ko goɗɗo gaɗo on noon kase kiise baadi bunni. A yi tendere janyo ɗo. Tendere janyo ɗo. Wallahi ta yahi ko tawɗa ɗon ko ɓe. Dalla kan acci mi yiɗi keɓana. Piɗo goɗɗo ko teluɗen ceede mum. Wiide a fulɓe waɗi de. Gonga ɗum. Ehe. A yiɗi ba hecci kiya pullo koɗo ko nangoɗi takko e. Wala fukki hakkillo ma. Fukki hakkillo ma. Ɗum kam, a yi hecci kiya ɗum. Ko ɗumen no ɓaddi ɗo. Mi yiɗo laato nayi ɗi to fuɗo woni fuu. Jaaraaɗi to a nani hina. Mi yiɗa nayi ɗi jaaraaɗi to rafo wasani fa. Ba to jiiɗa sappo e deme haa ɓe ɗon to jiiɗa fuɗo e hebbi men. Gattaari ɗon, ta taway ɗon demeeɗe acca e ɗon ka seɗɗa. O wi, an woni, an on duniya, an on baba. O wi, an, kan hon, kan ko yamu. Accu leydi haala. Mi yiɗa wiye leydi ɗi kaaray. To, a yi hina? Leydi mi yiɗo jogoɗaaɗi wooɗayo. Kan daga law sen. Anda cila o gaynoy ba. Ehe, a heɓi? Wallahi heɓi, heɓi. Woodi sanne, jon kam, an no gatten non. An na taw. Ayi, hakkunde gurmori men e ben fara ɗum. Ayi, gurmori gol nan non, ɗon ci ɗon jahe ƴakkude. Taroɗa fof ngol lawo e fanni, mi daro fallo. Dottiɓe ɓe ceede haa ɓe gol nan non, ɓe goodi ceede, ɓe jenga luumo. Ɗum ga aka cakkude. Wooɗi. A nano aɗo hina? Wooɗi, wooɗi, mi nano ɗum. Ɗum an non kadi min ɗum ɗo. Ta heɓi ɗon baade lowol de to gonɗa fu, ta fiwde to findata yo. Gacce wala fukki hakkillo ma. Wooɗi. Hey, bandira. Wallahi mi fannay ɓe. Kamɓe ɗiɗo ɓe moni gineji ɗiɗo. Wallahi, mi annda ɗo fallooɓe ɗo, ko haɓɓi ɗon ɗum mi tammi ɗo wooɗa. Mi faami ɓe, faami, mi faami ɓe. Ɓe yew, yew. Yo kiɗal, ɗo baɗi ɗo. Ɗuɗo kawri ni. Way, way, way. Kamɓe ɗiɗo no, sa yimo ko to fota hande taggere ni. Manga ko mi waɗa ɗum ba waɗi misali ma. Sa kino malaikajo ɗum ko taw. Oɗo anna o ɓe. Ina anndi fulɓe ko nan hoɗi de ɗo hecci kiya, kanjum ɓe gaɗanno ko ɓe tarba. A famani ɓe ba. Kanjum ɗum watti ɓe ɗon, kamɓe fuɗɗani en golle ngal ɗon, daga gonnoɗen ɗo en mbowa iri ɗum ɗon. Wallahi bo. Mi anndi bo jakare e waɗata ɗum. To jooni kan no gatten na, accu daten haa ɓe horiɓe wande meɗen jahen tawen ɓe. Taggen ɓe. Taggen ɓe be buɗoji maɓɓe ɗi. Ko wacci wi'e fulɓe jooɗo nokkure hoore ɓe calo. Piiji majjum kan acci ɓe cali ko jooɗi nokkuure woore. Ba ɗo to jottoɗaa bane. Way jahe. Jahe, puse wuroji maɓɓe. Ɓe ga Allah. Puse wuroji maɓɓe. Puse wuroji maɓɓe. Bare ɓe. Bare ɓe. An ñaagi durga.